أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع ذيهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bandiraɓe min calmini on min juurima min calmini ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymane Ba ɗo e Kahaydi. eɗen goni e leegal men moderne ñalawma alhamis lewru men ɓaleɓe humtorandu eɗen jaare balɗe 11 lewru men humtorandu en yaare balɗe 11 eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccite makko omo jokkan en jewte l'islam ɗe heewi jokkande julɓe ha naftoro. yeru min calmini min juurima. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nam mi salmitamama e ko calminɗa ko mi salmitanamama kadi e dendagal ɓe calminɗa ɓe. nam e dendagal julɗo fof mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. nam mi yetti Allah mo jettuɗa o mo juuli e annabi sallallahu alaihi wasallam mo juuluɗa o. nam yo Allah wona enen, yo Allah waɗen moƴƴere sutura, yo Allah onen reeno, yo Allah jarnu tampereji meɗen l'islam he, yo Allah jaɓɓenen dowuji meɗen jamma e ñalawma subaka e kiiɗe, yo Allah ittanen ɗiɗo ñabbuji donkal e ñabbuji basal e ñabbuji wasde jaɓanede dendagal baraji ɗi eɗen ñaago Allah e koɗen imsuno e makko. woto sonu jikkeji meɗen ɗum, woto sonu jikke meɗen makko, woto sonu jikke meɗen makko. ko arka maayi ko noon ko hande waɗi yewtere meɗen arwaniri e nduɗo lewru mbiɗon hande en yaara e balɗe 11. onon noon bandiraɓe ɓe ganduɗon e ɗon taƴodiri e rokkannoɓe on woyi ojoji ɓe mbatte hakkillaji moɗon e banggueji goɗɗi. ojoji ɗi ene jaaha jamma yalom so kiiɗi. kala nde mbanmi koko yahata, kala nde mbanmi so neɗɗo uddi suudu mum yo uddi portable muɗum yo uddi rayi fof ko Allah nawata ojoji ɗi wona goto nawata ojoji ɗi. ojoji koto jawoji ha yomal qiyamata, ha yoma din nde ɗi ngari fof ɗi nafat, nde waɗa fof ɗi nafat. somi jooɗima lewru mi waɗani nde waɗa fof nafat, somi jooɗima yontere mi waɗani nde waɗa fof nafat. wona min noon nafata, wona min kadi jeyi nafoore nde, jeyi nafoore nde ko Allah. haalete ko Allah wahdahu la sharika lahu, haalete ko nelaɗo sallam, haalete ko moƴƴereji mbaɗanoɗi eko wonno eko jogori wonde. to hay konngol hen gotol mi fefindaki waɗa yam ummi koye Allah, ummi koye nelaɗo sallam, ummi koye Cheikh Tidiane, ummi koye leñol julɓe, ummi koye dental julɓe fof kadi ummi. ko kalanmi ko alhamdulillahi rabbil alamin. lewru no mbiɗo nduɗo ko humtorandu adi taw ko ɗo mbiyanno yaawa, ha haalpulaar mbi ko yaawa teppel dukama ha tampama. on mbi Iblisa tongete koye lewru kwarka, on kaali on gayri, musiba watta. mbaɗa sikki noon so tawi on juumani, malikaji tongoji Iblisa ɗi ɗin ko ɗi o wondi ndew sali sujjude nde, ko ɓen mbaɗi maslaha. so tawi ko malikaji gonɗi sehil babi ɗi so tonguima wonta tonguito, ubbitɓe ma ɓe gubbita ɓe gon so korka daremo yoɓanamo toon sehil babi aɓe tongamo kanko Iblisa. musiba wonta waɗi aduna he ko heddi hen ko. amma noon ruttanade on no ubbira ene dago waɗa ala mi han toon min kay jaaruma tan gol so korka maayi enen fof ñagoɗen Allah yo Iblisa safade sehil babi tongue toon ko toon gonga woni, toon ɓural woni, goɗɗum ala hen. korka waɗa luural, ya waɗa luural, humtoranu kadi waɗa luural.
te yaabo mbiɗon yawa teppelo humtorade o ɓuuri yawde ma won hande kornoɗo temedere neɗɗo sa wi ɗum hande to humtorade yata wiyatma ko anda nam kono yawa noon mbiɗa hedde no balɗe 10 hedde no balɗe 5 nagam saftorade nduɗo hay goto hande ala mon nemdo temedere neɗɗo taw ko ɗiɗo walla tato kalantono nam no korka way hewde luural ni nduune ko noon way hewde luural saftorade nduɗo nam e konngol annabi sa sallam mbiɗo so tawi neɗɗo hoori ha timmini ramadan o timmini ramadan o hoori ha o timminide ñamliɗo ala ɗo nam forsaɗo ala ɗo yeenaɗo ala ɗo puntaɗo ala ɗo nam o hoori ramadan o ha timmini korka ha timmi o rewni hen balɗe 6 humtora ndu ene wayno o hoori hitande ma so duuɓi ɗiɗi taara yirilloɗo mbaɗa yo neɗɗo hoore balɗe 6 ɗe sene rewetano anniyo hen nam daña baraji wona aduna mo fukkani foftani deweteɗo korka ala hen nam mo wawa kadi reggodirde balɗe 6 ɗe ala hen ala tawilaji to ala tawilaji ga korka no farlira e maɗa an kellifaɗo woni tañnatama korka o sona gantu nam debbo e gorko foof tañnata ɗum lewru korka ndu sona gantu mbaɗa fofto walla kono belami koram ala hen no korka o reggodira tañnatama sona gantu balɗe 6 ɗe sowwalde ɗe anne kadi hay hunde tañnatama sona gantu nam nde mbalɗa fof kora hen no mbalɗa fof ko fedade on pen nam bawɗo yo reggodir balɗe 6 ɗe ene selli ene wawi fommata ba so wawa yo wuccino jooɗo nam ujoji tan mbirno ara ɓeɓe ɓaali fof sa welama kolade ɓe pen ala ko fembi mbubu sagatede en toluru nam ana hoori lewru a gayni balɗe 6 holko woni sippiro balɗe 29 a hoori ñalawma goto a addi wonti bone nam a ronki timminde ñalawma goto wonti aduna fof ene hani yirlo yimɓe ene pero kake en donka andude ko mbaɗi ko jahata te ko julɓe meɓe on mbi sikki juulata noon cikkitima hande ko 29 lewru darima walla daraki hol bone koɗon mbasa hoto nam koye ɗemgal mufɓar mbiɗon sikki juulata mbiɗon kadi weeti wiyata wonko hedde jamma ko noon mbiɗon ɗeɗo gueɗe fof so tawi oɗon teski ɗum hol bone ko yaata ɗoɗon mofño oɗon koora eko horanani nam kono ngalna dalilu e nenallaji nanal ɗon ɗi jamma e jalom so kiiɗi en gaddi hen ha en gaddi dalillaji wasi muɗum sillude enen haal pular en e tuhnade meɗen seere meɗen timmuɓe halifa meɗen timmiɓe wurɓe hen e mayɓe fof en tuhnirema muɗumen nam holko waɗi ɗo henne gueɗe goɗɗe ha en mbi ceerno Hamid Alpha goto mbi ceerno Alpha wan Kanel en calmi gallo en juurimaɓe kamɓe fof wonde luural waɗi lewru timmani nam e kabrunoɗomi riwaya gadano on mbi ko Dakar téléphone boyinaji haalani Kanel nam Kanel yeehi haala ɓe nuli ceerno yero Alpha o ceerno Hamidou nam to ceerno Abdourahmane yo yah e riwaya gadano mo nandirmi Oumar Bassoum mo kalanmi ɗo nam jaago seeno palel o wi nden ceerno yero Alpha yettima ceerno namdimo beele o yi ala kanko o yiyani nam wiya tan ko ari boyinaji naɓe jii ne ɗi Kanel kanko ne ari e riwaya gadano mbimi nam ceerno wimo sindo ko an tan yiino an goto aɗa yonami nam ceerno rutti ñalawma o koni mbaɗɗirden adan kanko ceerno Hamidou o kanko ceerno Hamidou mo ceerno Alpha o nam o rutti konngol makko no haaldirno e ceerno ni oyo to wino ko Dakar téléphone boyinaji nam yettiɓe kanko onela yofa banaji o haalana ceerno kanko o ruttima e ɗemgal makko lamgal o wi nanalla o ummorinoɓe ko Mbour nam ari boyinaji kanko noon ɓe gummima boyinaji ɓe duusa kaw makko wona on e laama o yeehi ala ko ɓe duusa koɗo maɓɓe ko kaw maɓɓe nam ɓe gaddi ɗum ha Hammadi Hunare ɓe duttima e ɓe garta ɓe ƴaŋiɗo banaji ɗo ɓe calmodiri e ceerno nam namdi mamaɓe ha feere korka ɓe mbi koɓe taƴɓe
ceerno wi beele ɓe ji o wi ɓe jiyani nam eɗon moƴƴi ummoriɓe ko boyinaji ɓenne mbi ko mbuur ummori ɗumen nam ko ɗum addani ɓe hoorde eɗon moƴƴi ɗum addani ɓe tajde nam ceerno wi sindo ko boyinaji wonno walla onon jiino famat ha ba nam holko lutidere konngol gandol ngol o ummaki ɗon direct onela o ummaki tan o yeehi kono kam ko soccodirde e ceerno nde ko kanko soccodiri e ceerno riwde kadi sikke o kadi ko kanko kadi soccodiri e ceerno riwde sikke o nam ɓaade wimo so tawi ko boyinaji wonno walla ko onon wonno ɗum famata ba deƴƴi kanko o jabaki o andi kam ko ceerno deƴƴi ko wona mere o hooti o hoori kanko o wiɓi ñaro makko paandi hen ko hollude onon haalpule aɗa gila e nden gila e ceerno banaji ene seere mayɓe fof ñalawma sikka kam ene cali ko ɗum gaddirɗe hen wona huude wonde wona fundude neɗɗo walla ɗaynude neɗɗo nam ko wonno hen fof kam ko kanko kam soccodira e ɗum kadi ko Allah laɓɓiniri honni joni kam ɗo yehetno ɗo artirno fof ɓaade kam wiyano ko Arabie Saoudi eɗen koyemen gori tukade yeeso Arabie Saoudi nani adu no o foni waɗi ɗum hoorde oto pawɗon ɗum nam ñande en Sarif si radio Youssouf Ndour ɗum de ko wi so Mauritanie yi yo Sénégal hoor so Sénégal yi yo Mauritanie hoor leyɗele ko gasi hen nam ha ceerno Ousmane Deme jeyaɗo wuuro Madi wi ɗum sellata adeni mo hadis kanko Sarif so filtini Sarif so holko gasi hen nam holko gasi e ɗum gaddirɗen ɗiɗo dalilaji mo ceerno Hamidou ceerno Alpha Ibrahima nam ko ceerno Abdourahmane ɓe kam ko eɗen gandi ɗumen eɗen jona ɗumen ɓe so salima hunde holko jabnata hen woni hen Arabie Saoudi wona eɗen mbaɗa hen tawilaji walla jeddi walla ko nandi hen walla eɗen takka walla eɗen cikka ala hen nam joni noon gaddon ko ceerno Hamidou haalduno e ceerno banaji ko keɗɗon ɗemgal makko ɓe saw lafdal makko ƴewon gadde Assalamu alaikum. Tijani. Tijani baan badda. Yo wonema badda e tambo. Ma sala ko musidɗo ma Hamidou Alpha wat. Hande. Assalamu alaikum. Yo Tijani. Tijani baan badda. Yo wonema badda e tambo. Ma sala ko musidɗo ma Hamidou Alpha wan to kanen. Badda. Heeɗima hanki haala kalɗa ka. Ko minen kam jaanoo heen kono wona heen tan ko ɗo ɓooyi no feewi ɓuri juɓi capantati jooni ko ɓooyi gila gila ceerno boyani nguuri wona bo jooni e duuɓi ceerno boyaako sanki hikka wadde duuɓi capantati o sanki kanko capantati de walla ala ɓuri capantati capannayyi hikka wadde duuɓi capannayyi ko sinki wona capannayyi siko waddiɓe capannayyi ko sanki e koko addi jangol makko e ɓisol ko ɓooyi no feewi kono ko min ƴaano heen mbiruma ni woodi ko noon won tan ko manque fewde heen ñande mum ko ɓe mbi min ko boyinaji naaɓe taƴi tamni ɗumen ko mbuurnaaɓe ɓen tamniɓe ɓen noon min kaalina minen no min taƴi on saha noon kawam goto ne arno Kanel amin nokka ɗum Hunare min ƴañi ceerno banaji noon min calmini ɗum wi so min taƴi min mbiya hamin taƴi no tañni o min mbi tañni min ko boyinaji o boyinaji yi mbi ala boyinaji yiyani e kamɓenne ko mburnaɓe kalni ɓe o wi boyinaji ɗe fiiji mi taƴat kono boyinaji yiyat Kanel amin nokka ɗum Hunare min ƴañi ceerno banaji noon min calmini ɗum wi so min taƴi min mbiya hamin taƴi no tañni o min mbi tañni min ko boyinaji o boyinaji yi mbi ala boyinaji yiyani e kamɓenne ko mburnaɓe kalni ɓe o wi boyinaji ɗe fiiji mi taƴat no boyinaji yiyani mboɗo muñi taw hande tan wurdum labde kono min ɓenni min tawi Hunare min gartude ñalawma min mi yoɓi ñalawma gartude mi yoɓi ñalawma min hooram ɗon noon ko haali kon laaɓi
noon ɗum wano wona nela ko min ndewn ɗon calminde ko tan ɓo ɗon de kawam goto ne ummi hunade wiye Bocar ceerno Bocar Sall calmindemo o namni min kaalima komin taƴƴe o namni ko tañuɗe min kaali tañuɗe ɗin oye boynaji ɗi so yiino mi taƴat kono boynaji jiyano on jiyani mboɗo sabbi min ɓenno min yoɓi ñalawma min gartani de. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Ɗum ɗo woni konguɗi ceerno Hamidou nam ɓe ceerno Alpha Ibrahima Wanto Kanel nam rahmatullahi alayhi kanko ceerno Alpha nam ko ni woni ceerno kanko ceerno Hamidou o wi ni o waddi e ceerno Abdourahmane nam fof ko riwde tan kam ñalawma noga seydañ o jeenayyi hoorde capantati o e nanalla nam sajje capantati o e nanalla fof ko riwde alhamdulillah rabbil alamin noon ɓaari kanko ɗamgal makko kadi kanko haaldeno kanko wadda ni nam ɗum ko hirjinde noon haal pular ene yidde moɗon e diine e jogade moɗon moƴƴuɓe e tognortoɓe ganda oɗon jona addanimi haal ɗum haalateɓe ne mbawi leydi seere mbeɗe mbawino leydi nam hokkude on fartanŋeji eɗo jagga toon e yimɓe moƴƴuɓe e seere ɓe moƴƴuɓe taw ko e dalilu laaɓɗo nam ko kanko wadda ha ɗum ɗo so o nela toon e so tawi o rewɗon e so tawi o ƴangɗon ko kanko haalde e ceerno ha feere lewru ndu nam nde tabitani e ceerno boynaji wi sindo ko onon walla sindo ko kaari en ceerno banaji nde tabitani ɗum e ɓernde makko kanko hiɓidaki e ɓernde makko hiɓidaki e ɓernde ceerno saka hiɓino e ɓernde makko way yow yoɓi nam sindo ko ni mbanna ɗon walla ko ni mbaɗan ɗon ko hiɓinaki e ɓernde moɗon fof joɓan walla timminon walla coowe ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu e ngal ɗo demal nam bandiraɓe noon fof ɗo mbiye jurmo wuuri oɗon fof ɗon calmina guila no addi ɓoto ceerno Ndiaye Baro yo Allah joni gurdam makko yo Allah ɓeyden gurdam makko Mouhammad Kamil salminama dendagal galle o fof no foti naato oɗon e jalto oɗon fof no addi salminama kadi juurama yo Allah kam watti no wuuri ceerno Hamidou Bal emin duwanma ñalaw emin duwanma balɗe juɗɗe nam nde Allah fotata cellal ngal nde Allah addata cellal ngal ha ɓura no wayi ni nam Mbodj Abou Mariata Ba Fadimata dariɓe e sembinande julɓe e jewte l'islam yo Allah wallu on yo Allah waɗ barke ɓesguji moɗon min mbaɗi on julmo wuuri min ɓenni noon min mbayi galle ceerno Abdoulaye Dia ɓogge min calmi ɗo min juurima ɗon min juurima dendagal ɓesgu muɗum foof min patata ceerno Saydou Nour Ba paate galo moron kata limtude golwale annabi sallllahu alayhi wa sallam sa yi muri tan kay ande ɓe jangi Bukhari ɓe jangi Ibnu Maja ɓe jangi to ɓe jangi ga nonki andude golwale annabi sallallahu alayhi wa sallam woni no fotiri tare ceerno Saydou Nour on de ronkani nam ɓade haalantuma golwale ɗe ha gasa haalanma kadi ɗewo haɓa kanko hoore makko e ɗewo haɓaka est ce que ɗum ko Cheikhouna Ahmad Tidiane tan dañi ɗum e ɓeɗo almuɓe neɗɗo jangga defte jeegom walla defte jeetati ronka limtude golwale annabi sallallahu alayhi wa sallam nam ronka limtude hen tati bandiraɓe ndeeƴe so mbi ndeeƴe on ndeeƴat kadi on ndeeƴat mate Bukhari yu en kam mbaɗano golwale annabi sallallahu alayhi wa sallam nam mate Nisa'i yu en kam mbaɗano golwale annabi sallallahu alayhi wa sallam e nder defte muɗum men walla ɗum janggetaki walla Ibnu Maja ɓen kadi mbaɗani golwale annabi sallallahu alayhi wa sallam e nder defte muɗum e sago almuɓe en donkande ɗum nam ko o boni woni ko o boni woni haala hadis a gayna wiyat to Ibnu Maja walla to Bukhari walla to ga nam so tawi a namdama e nder l'islam gueɗe won a haalta a yiyata toon Bukhari yu a yiyata to Nisa yu a Ibnu Maja ɗum ɗo woni ko firtata nam mbatti hakkillaji moɗon e tarih mbatti hakkillaji moɗon e sira mbatti hakkillaji moɗon e nunɗal eko laaɓi nam eko jogori laaɓi caggal Qur'an al Karim mbatti hen nunɗal moɗon allahumma salli ala seydina Ibrahima o wodani jogorani wadde ha lagara nam allahumma salli ala seydina Ibrahima ala wodani Allah juulani Ibrahima juula hay annabi goto so mayon no mayon sono guuran no guuran wona min jogui fittaɗe mon nam kama sallata mbimi ko haram hande ko haram janggo haram ɓawo janggone ka yaha lagara pebidali moɗon le penale moɗon cuusgol moɗon Allah oɗon takka sahabaɓe nam surtout ahzabi kamilihi jippigo Madina Munawwara hayyan aya goto jippaki makko nam so tawi jomiraɗo tedduɗo ari ha e suratul ahzab nelaɗo sallam harama hen laabi nogas inna makko wotere walla gueɗe makko ha wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii nam
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه إن الله وملائكته يصلون إن جولا نعم جولا نوبي على الفدي على دحادي بيون الله سلام هالاني وردان نعم يا مراد إن الله وملائكته يصلون على النبي وهالاني أون فدي on ganta on jogoɗan andude نعم kamɓe kam koɓe juuloɓe son juuli kadi koɓe jokkoɓe o fawti en ya ayyuha alladina amanu onon julɓe ɓe sallu alayhi juule e makko so tawi juulano ko ibrahima yo idrissa yo ismaila yo ishaqa yo juule e annabi sallllahu alayhi wa sallam نعم on goto walla allah anda ibrahima kadi e penale moɗon juule e makko وسلموا تسليما صلوا عليه كذب وسلموا تسليما نعم نؤبيد أن وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها سؤال كلمنا ما كلمة يقول سلمنا ده سلمنا ده كلمة المي نعم سون يولي أنا بسلام كذي كلمنا كذي أندر كلمنا نقول صلى الله عليه وسلم كذي جونا جون نجور نقول لكم أن فاسق أقول مودون أن نافق أقول مودون أنون في بسالة إبراهيم بيكونون كالدن مي نعم بيدون ده أوجبي ɓe namdi nelaɗo sa sallam kono min jultata